fusani sanuni wariye dunga ngore dunga ka fusani sanuni wariye kemine je share boyo isense kemine je haidara yo jama be ko ngata kemine je share boyo isense kemine je haidara yo jama be ko بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما الماشرف لا تيفي لجبا وموبيل جنفون إسلامي كفورينوي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أن كنت محمد صلى الله عليه وآله وسلم عليك بانغلي نينا جو سان يلما حكمو كوننا سلامي بلا جلين يكا نسوديا يرا بلا جلين يتاكي نيكا كچوي كان نسوديا يرا أن كنت محمد كجين لبو سان يلما حكمو كوننا kadaka o islamiu ka silibai domi ni islamia manka nyina ko na do manga teme islamiu ka uchula o hukumu kono islamia tomi be anga jamana kono ni jamiyatul umma al islamiyya lis salamati wal islah wat taawun ulu fanaye o ka kenesi akera palais de sport la hamdalai asila ma chaman tumbe akeneka ambalma munumbe flakan fo flaw mawbora ankerefe du chamana flakan me fo dugumunna wa ma chama fana nyon soro kenen konnala wala sa ku ko ni sodiya yira ni an kundi muhammad ka bangeli sallallahu alaihi wa alihi wasallam femi soro la o kenen konnala anga janga wulaje nyofe نستعين سين غبرات قال رب اشرح لي وصدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته نيتي الله ان لادم binande en o beete mo kedden hinne Allah e annora nulaar sallallahu alayhi wa sallam do hawrindini en do sabi so wi'ama diina wi'ama hunde kadde wala e mudum bi adama ley ko hurata go diina tan haani hurande so ana andi so anda fu sabi mayde kay wajibi waram onono annabi sallallahu alayhi wa sallam wi'ini wari li qur'ana بريل القرآن وابتغ فيما آتيك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا سيندب سود أدنى سود الآخرة بل نجيت سود أدنى كافو دورته لونغون دي مودن جوني لأن سيما الله نلا دم فتو ونلا وونغول سنيت نانغا يا النبي صلى الله عليه وسلم واوا يوتاد الله إنه دينك دون هولة يم غوندو دين كون طريق صوفيا أو faamude mo faama fona hani faminede so neddo waawi laatima e dariga sufiya aduna mu e laakhara mu fu hebi garanti wete garanti ko yo faamude diina mum dum woni garanti aduna e laakhara fu neno so wi'ama ummu islamu hawrini yimbe do fu ummu islamu yu ummahatu no ummu islamu yu ummahatu hono hen al islamu wi'a al islam yu ummahatu a o woni allah la o lillahi salamu o kisna mimu o mu'minu so bi adamanke andi dum fu heban gollira ko anduda fu sa golliraay fu andal ngal wada yi fayda annal ko muyete munde gollirede sa andi fu golle jokkata hen neno allah hokki en andude e jokkude kawral men do ngal hande yo hunde mawde sanne kebe andude bi adam manke li khabaru al mawlud wari li qissaji heferbe kawrube zamanu annabi sallallahu alaihi wasallam be biyataake heferbe sabi be ahlul fatra en lurlane khabaru mabbe jiwde annabi bangol mu yaade yeso dum woni yimbe anay yimbe be biya sarabe annabi yaade mammirabe hoto be ngoni hono be gorri yalla be yite na dum na be majji be anda dinke e bindol fu wona andi so yama ahlul fatra fu e be yimbe yaafabe annabi sallallahu alaihi wasallam futude makko do yaade yeso
fuu ko laaɓi fuu ko yaafa ɓammiraaɓe makko ɓe ley hen ngoni annabiijo habaru mum fof no laaɓi tal neɗɗo heɓa anndude ɗum to pati waɗa haqqille muɗum to kisna ngunto annabiijo sallallahu alih wa sallam fay keefeere hinde makko ɗe hewti ɗum wona haala laatiɗo alsilame o ga sikke wala e habar allah ne suɓoto allah ne kañum suɓimo ittimo ɗo ɓuri fuu moƴƴude wari le qur'an ɓaleeru mum to dunke en tafsir ɓe fof no anndi ley tabbati yaɗa to keefeero kuyɗo so wiya riɗɗini korɗo mum saabi finde annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o ga wona fay alsilame no dunke en bindi ɓe fof no kawri hen anndi kamma o huyi ñanndu mum ko o huyini annabiijo riɗɗini korɗo o nani on fini ko ɗum saabini allah wi ñande altineere fof mo surene mo wilfinene yiiti ley yiiti nge sumatamo jilli makko kanko e keefere o e annabiijo sallallahu alayhi wa sallam on alsilame kulɗo allah so huutiri so welti e firgol annabiijo sallallahu alayhi wa sallam oga haddi wala e mbar jaari muɗum keɓe andude habaru wo fuɗo annabiijo fawi aduna e laakara fuɗo annabiijo fawi neɗɗo fuu mo yiita e ngol fof anda reenaki so ɓi adama o muuyi fuu rewa allah so warade annabiijo ɗo anda kisnam walana ɗum keɓen anndude hono habaru mawlidi nabii sallllahu alayhi wa sallam yo waajibi e laatiiɗo alsilame fuu yo waajibi e mumine fuu yo waajibi laatiiɗo jetiɗo hoore mum fof sabi ɗum woni assurance so ɓi adamanke ana ndaara ndenaako fof ɗo gonɗa ɗo eɗo paatuɗa to paatuɗa to kanɗa hande ndarande ndenako ɓurde fayi ɗo gonɗa ɗo aya mo jannguni aya qur'an o wona wi wabtaghi fima ataka llahu dara l'akhirata wala tansa nasibaka min adduniya o arini suudu lahara ndu o sakkitini suudu aduna ndu aduna ga yo cakitino ga gollete lahara to adara to wonto ardi ko wurete ko yo seeɗa noon ɓi adamanke fuu laatiɗo paamuɗo diina mum so golliri hono ko aya qur'ana wi ko wa ta'awunu alal birri wattaqwa paabodiren e kulol allah e andude allah e kulol allah kala neɗɗo fuu paabodirɗo e majjum heeɓi kisnan aduna e lahara fu ɗum gonɗe e laawol mum joni sabi jam'iya islamiya baale kewɗe ndenti e makko sababu makko ɗum noddi en ɗo fuu joni jental faamu diina mo kalten haala mum o kañum du e makko jaati soƴi warile haddi ɗi nasi qur'ana wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu suga nasi qur'ana ndenten pati ceeren solo e neno dental ngal ana e jam'iya o ana he ley muɗum ɗum ɓe muyri habaru fa alsilamago fuu renta anden ɗo iwruɗen anden ɗo paatuɗen so ɓi adamanke faama e anda e ɗo iwri fuu to fatata to du famata ɗo hani yaade allah hokki en andude e jokkude qala annabi sallallahu alayhi wa sallam wari li hadis makko o wi nahnu umirna ala nukallima annasa ala qawlihi wa qadrihi enen ɓiɓɓe adama ɓe kaldindiren kamɓe anda baaɓe ɓe wiyama ɓe kanna jama o ko wawi famude yoga ana wiya almawludu waɗaka faamu maɓɓe woni ko hewtani annabijo sallallahu alayhi wa sallam hajjatul wada dunke en ɗum ɗon fof no andi o borike jeɗowɗi capanɗe jeego e tati ɓe landimo o wi o yettan allah dokkuɗomo duuɓi capanɗe jeego e tati ɗum ana holla hikma no allah annabi sa sallam wona pawo e men tiiɗallah diina ka ko farrama tiliki ko heddi kasen ko jiituɗo so waɗi ko moƴƴi fuu mbarjaare mon a ɓeydo ɗum waɗi naafilla ɗum waɗi zikru ɗum waɗi kulle ɗe fuu fa ndena kisal heɓe allah waɗi dewi allah e noneji homo fuu no wawri rewra allah fa allah yurmo ɗum hinne mum hewta ɗum ko wowni ma ko ɗum woni ko o nardima arsilame accon hakke habaru o joni ga mi salmini on sanne mi yetti on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh
on peut retenir 3 enseignements. D'abord, si on étudie tout le Coran dans l'ensemble, on n'a que 3 voies et 3 compréhensions de l'islam. D'abord, la première, c'est la compréhension spirituelle, qui est typifiée par la sourate Ikhlas. La deuxième, c'est la voie de la compréhension formelle et extérieure de l'islam, qui est la charia. Et la troisième voie, c'est la voie de la compréhension rationnelle. Je dis bien de la compréhension rationnelle. Et dans cette compréhension rationnelle, on est amené à mieux réfléchir parce que le Coran s'adresse aux gens illuminés, aux gens qui ont la connaissance, qui sont doués d'intelligence. Le monde animal ne fait pas partie. Et donc, le Coran évolue dans le temps et dans l'espace, parce que toute chose qui n'évolue pas est appelée à mourir. Et c'est pour cela que la troisième voie, qui est la compréhension rationnelle, nous permet de comprendre que le Mawlud est bien une partie du Coran. Parce que quand on est en face d'un événement qui n'est pas dit explicitement dans le Coran et dans le Hadith, on doit se référer aux ulémas. Et tout ce qu'ils décident, c'est un décret divin. Et il faut comprendre que le Mawlud a commencé au XIe siècle dans la péninsule arabique, à la suite de beaucoup de bouleversements au niveau de l'islam, de guerres fratricides entre les musulmans. Donc les musulmans dans ce temps ont appelé tous les musulmans à se réunir précisément le jour anniversaire de la naissance du prophète Mohammed. Alors qui peut dire que le Mawlud, dans sa forme qu'on comprend, n'est pas accepté? Parce que le début, c'est comme ça que ça a commencé, et les formes varient tous les jours. Au début, c'était des panégyriques du prophète Mohammed. Aujourd'hui, on en vient à des prêches et à beaucoup d'autres choses. Donc vraiment, tant qu'on est dans le cadre de Mawlud, c'est tout à fait permis. J'en ai entendu dire que ça donne l'occasion de réunir des femmes et des hommes. Mais quel grand rassemblement ne réunit pas des femmes et des hommes plus que les choses, le Hajj. Souvent, quand tu pries, même tu pries sur peut-être une femme. Parce que moi, ça m'est arrivé de constater qu'une femme était sur moi lorsqu'on était en train de prier. Mais quand tu vas chercher les femmes, tu trouveras les femmes. Mais quand tu cherches Dieu, tu vas chercher Dieu. Quelqu'un qui va chercher Dieu, il est fermé sur toute autre chose si ce n'est Dieu. Donc il faudrait quand même que les gens sachent que le Mawlud est bien perçu. Il y a des choses qui ne sont pas dites clairement dans le Coran. Et si on en vient à la prière, au jeûne, tout ça, c'est par rapport au mouvement solaire. Mais dans la planète, les deux pôles, on a 6 mois de jour et 6 mois de nuit. Celui qui peut prier pendant 6 mois, 5 fois, il ne peut pas gêner 6 mois en un jour. Donc là, le problème revient aux ulémas qui doivent déterminer comment quelqu'un qui vit au pôle peut gêner et couper son jeûne
tandis que le soleil est toujours là, ou bien la nuit est toujours présente. Voilà, donc vraiment, je ne vais pas rentrer dans beaucoup plus de détails. Je sais que vous êtes tous des grands connaisseurs. Seulement, un rappel est toujours pédagogique, la répétition également, tant que c'est dans la bonne voie. Donc vraiment, je remercie les organisateurs pour cette initiative. Malheureusement, mon regret, c'est que je ne parle pas très bien, je ne parle même pas du tout Peul. Or, il se trouve que tu ne trouveras pas un Kunta qui, si sa maman n'est pas Peul, sa grand-mère est Peul. Et l'histoire Massina lit beaucoup les Kunta et les Peul. Au moment où les gens n'avaient pas de livre coranique, le Coran n'existait pas. Le Coran était dans la tête des Peuls. Donc vraiment, je voudrais remercier et demander à ceux qu'aujourd'hui, que les Peuls se remettent toujours là où on les a connus et on pourra mieux s'en sortir. Merci beaucoup.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتقبل القربات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أفضل الكائنات المنعوت في جميع الكتب المنزلة من عند رب السماوات. أم بدين إسلاميو أن يويلي نكنيكا أن كنتيكا يا مريالا وميني جماعة لاجرة نبي ويلي Alhaji Adam Bokum o min willa sunitle daba ye sunɔgɔta ye ka se ka an badenw fara ɲɔgɔn kan, an badenw silamɛw fara ɲɔgɔn kan ka hakilila ɲɛnɛman d'u ma, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ mɔgɔ kelen ye. Ale Alhaji Bokum a ye mɔgɔw wele diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ, mais a y'a kɛ ni WhatsApp ye, u b'a fɔ min ma WhatsApp, min b'a to an ka se ka ɲɔgɔn dɔn. Ala baraka la an ye ɲɔgɔn dɔn diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ, an baden silamɛw an ye ɲɔgɔn dɔn, an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ, an bɛ hakilila ɲɛnɛman di mɔgɔw ma fo ka na se Mawulidu Nabawi Sharifi selen a y'an lajɛrɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka na nin kɛnɛ in kan ka se k'an hakilila di ɲɔgɔn ma min b'a jira na k'a fɔ Mawulidu Rasulu sallallahu alaihi wasallam fɛn de don, fɛn min ye fɛn sɛbɛ ye, an k'an jija k'a labato ani k'a jira na k'a fɔ an ka walijuba minnu bɛ yen ani an ka sira kɔrɔ minnu bɛ yen k'a fɔ fɛn ɲɛnama de don, an kan k'o bɛɛ lajɛlen labato ni ka tugu a kɔ. A y'a jira na k'a fɔ kɛlɛ ani fɔɲɔgɔnkɔ bɛ jamana kɔnɔ, an ka jɛ ka dugawu kɛ yarabi Ala k'an ka jamana in basigi, kɛlɛ minnu bɛ yen yarabi Allahu Taala ka hakilila ɲɛnɛman d'a tigiw ma, u ka fɛn ɲɛsin jamana in ma min tɛ kɛlɛ ni fɔɲɔgɔnkɔ ye. A k'a ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ jamana yɛrɛ président ye, a bɛ dugawu k'a ye n'o ye Alhaji Ibrahim Bubakar Keita a n'a ka gouvernement, Ala ka si ni kɛnɛya d'u ma, Ala ka hakilila ɲɛnɛman d'u ma min bɛ nin jamana in kanda ka jamana in jidi k'a sɔrɔ yiriwa. Fitina kɛlɛ minnu bɛ yen yarabi Allahu Taala ka jibɔ fitina kɛlɛ in bɛɛ lajɛlen kan. Donc an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan, an ka sigi ka jɛ ka dugawu kɛ an den minnu bɛ yen, an ka kalan da juru la, parce que kalan de b'a to jamana in bɛ bɔ nɔgɔ la, jamana in bɛ jidi, a sɔrɔw bɛ jidi. Surtout fila kunda a y'a jira an baden silamɛw, an baden filaw fɔlɔ an tun bɛ siya bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ ni dɔnni de ani cɛfarinya ani tiɲɛ fɔ. Donc an k'an jija ka o siraw labato, an ka kalan kɛ, an ka ladabu, an ka dɔn jamana kan ka taa cogo min na, an ka dɔn k'a fɔ silamɛ an bɛ se k'a dɛmɛ cogo min na, silamɛya in ka jidi Mali kɔnɔ. Adamadenw minnu bɛ baden minnu bɛ silamɛya la, a diinɛ qualité bɛɛ lajɛlen, a tarika bɛɛ lajɛlen ka kɛ kan kelen, u ka don da kelen fɛ, u ka bɔ da kelen fɛ. Silamɛya in ka jidi, kɛlɛ min bɛ yen ani farafarali min bɛ yen, o bɛɛ lajɛlen ka dabila. A nana n'o hakilila ɲuman ye, o hakilila bɛɛ lajɛlen ta jira anw na, an ka se ka wuli ka dɛmɛ kɛ, ka dɛmɛ ɲini, an ka se ka diinɛ in dɛmɛ, an ka se ka jamana in fana dɛmɛ ka bɔ nɔgɔ la. Kɛlɛ minnu bɛ yen ani fɔɲɔgɔnma min bɛ yen, an ka se ka bɛn ɲini a bɛɛ lajɛlen na. Donc aw wele kun ye o de, sɔli ala Muhammad.
الأعمال الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. السلام ينبغي بركة إن دلامدو كوبو دو هنة غادنغا كيري دو هنة تو علاكرا نا كوبو دو هنة كيري دو هنة دو ترجمة حالا دووني كو خطبة مو محمد Diallo anditirteɗo Bapullo kañum e Cheikh Boukel Mohamed Lamine Sibe ko ɓe paccitani en e laara buure kañum e bamarankore ɗum garteten e muɗum e dow lugare meɗen fulfulde en jetti Allahu subhanahu wa ta'ala mo moƴƴiriji kañum e nemaji fuu ana kiɓɓira e dow ana timmira e dow nema muɗum e nenno ɓural kañum e jaɓenede dewaldu fuu ana heɓire e dow a faami kanko fabamuya makko kanko Allahu subhanahu wa ta'ala nenno en mbi julde kañum e hinne fu woni e dow nulaɗo meɗen tedduɗo Mouhammad al Amin e ɓurɗo ko Allah tagi e dow tomotare nde fu nenno kanko woni cifaraɗo e ɓural kañum e teddungal e ley kala defte ɗe Allah jippini ƴuwde deftere jippinade dow annabi Adama warde deftere sakitinde jippade Qur'an al Karim nenno ɗe defte jippinade ƴuwde teddinade ƴuwde e marɗo ɗum woni joom leydi ndi kañum e jow kammuji nenno e ley kaɗo haala onon sakiraɓe worɓe e rewɓe tawaɓe ɗo e banggal alsilami en e nanoɓe haala meɗen ka umminiɗen haalde o mbiyama bisimilla e dow inde hooreɓe umma islam nenno umma islam hooreɓe joyon jogi hoorejo maɓɓe artandejo wiyatakena Mouhamed Lamine Bathily o woni hoorejo umma islam e banggal jama e hoorejo maɓɓe ɗiɗaɓo wonana Bapullo Kane Diallo kala modibo bajotoɗo ley umma islam fuu kanko woni hoorejo muɗum e kanko woni yeesojo a faami hakkillo kañum e dabareji lobbi keɓeteɗi e ley umma islam e hoorejo tataɓo muɗum wonana kanko e Boukel Sékou Sa Boukel Mohamed Lamine Sibe kanko woni hoorejo duɗal umma islam fof e banggal ley leydi men ndi e kala leyɗe meɗen ɗe fa jande joƴƴine tewe ɓiɓɓe leydi ndi e ɓiɓɓe alsilami en keɓa janga e hoorejo meɗen jokkowo wonana kanko e Mohamed Lamine kanko wonana Ibrahima Yata Say o du hoorejo meɗen e banggal organisation kañum e dabareji piyeteɗi e ley umma islam hoorejo organisation meɗen e ley dental ngal wonana Ibrahima Cissé e mo ɓurɓe hewde anditirta Ibrahima Takuti ndenno min talibel moɗon ngel lokki ɗingel ngel kaldoton ɗo joni kaldowel e moɗon joni ngel e Adama Bokum e jeeyangel e ley fikraji hakkillaji dabareji umma islam no wattano alsilama ko o yaara yeeso nenno minen kawriti sa jiitodiri sa paamodiri sa noddi ɓiɓɓe leydi amin e ɓiɓɓe zamanu amin e ɓiɓɓe alsilama en nomin keɓata min jiitodira min itti e ley umma islam o jawdi kañum e yonkiji e haadimade ɓoɗɗo ndeɗo tomottare yo e ley ko Allah hoddori e banggal moƴƴugol juɓɓudi nenno kañum e laaɓugol ɓernde e faccitingol hakkillaji nenno anda dabareji amin e hakkillaji amin jemma e ñalawma deƴƴinaki kana e dow no waɗata fa min jiira nde ɗo tomottare komin jii sakagol kañum e hakkillaji kañum e sakagol hakkillaji e dabareji e ɓerɗe jama o yalla miɗen kaɓa min ndentina ɗum
nenno min jinna jama o du e rentude dow moƴƴuki kañum e kulol Allah e dow ɗiɗo sababuji kewtiɗi en joni no anditirteɗi WhatsApp nenno ɗiɗo laatake sababuji laatotoɗi fa hakkillaji meɗen ɗo taweɗen fuu eɗen mbawi haltidinde eɗen mbawi famodirde eɗen mbawi famude do goto fuu ko woni ummade muɗum e anniya muɗum alhamdulillahi rabbil alamina ɗum laatake sababu ɓattodirgol meɗen yo jomiraɗo guiɗo annabijo wan golle ummanaɗo ɗo joni o golle a faami jettaɗo nokku Allah jomiraɗo guiɗo annabijo wan jobdi e mbar jaari e golle odu laato mbar jaari anni aljanna adna e alakhara fuu tawaɗo e ley golle o nenno andon tan ya onon guiɗiraɓe sakiraɓe lamɗo guiɗo annabijo renumi reena on noddama feede e ngal ɗo kawrital barkinangal cuɓangal gayfa jetteɗon e jettireɗon e tabintinede ɓural e teddungal e jibinede ɓurɗo tedduɗo taguefo ngo Muhammad al Amin sallallahu alayhi wa sallam mo anni dabbude kañum e ceeɗu e colte fuu ndumiɗen e ley sababuji barkeji e nemaji muɗum nenno iɗum laato du gotin binde ɓiɓɓe tomotare men nde e ɓiɓɓe leñol men ngol fa laatoɗen leñol gotol dentugol e dow hawrindinede e ñeeñal yoga meɗen anda en fuu en inna goto abba goto nenno eɗen kani ƴummade du fa dunƴiten ayibeji kañum e leeb e sokotuji jowaɗe e dow ɗariqa suufiya anditirteɗo lawol sekuɓe yimɓe ni wayɓe Allah e nulaɗo muɗum wayɓe waliyaɓe kañum e moƴƴuɓe Allah ƴummiɓe fa buddinɗina ɗati sekuɓe ɗi fa yalla iɗi bekkise ɗi koya nenno ina hanani en ƴummaɗen saabu de belko ako e ɓural fuu e majji kemriɗen alsilamaku leydi men ndi e dow majji fawi belko ako meɗen du e dow majji fuɗɗi nenno duuɓi ujunaje na duuɓi temede woni ko suufiyankoɓe naati e leydi men ndi nenno warde hannden en anda alsilamaku en jii'ay ɓural e teddungal en jii'ay yimɓe ni hertaɓe jabenteɓe du'aw en jii'ay yimɓe ƴummiɓe de ana mbabbi caggal muɓɓen gure e leyɗe e nguure muɓɓen e koltal muɓɓen e ñamdu muɓɓen ana darani illa yimɓe mbawa wallodirde sana sekuɓe en jii'ay duɗo duɗe darna capanɗe jeegom duɗal huɓɓi jemma goto e ley leydi men ndi en jii'ay ɗo sukaɓe famarɓe ɓe taadaki ɓiɓɓe duuɓi jeegom jeɗɗi dursi qur'ana sana e juuɗe sekuɓe en jii'ay ɗo diina Allah darite ƴiƴam yuppaki sana e juuɗe sekuɓe nenno ɓeɗo sekuɓe hunde fuu ko gandi fa yellana wadda ayibe na sokorto e dow maɓɓe ɗum ko e meɗen ɗum fawi wo dow koyenam meɗen e lokkiɗingol meɗen ɗum yi'a e ley seerugol meɗen kañum e rafi ummade meɗen ɗum woni ɗo ɗum heɓira lawol kegan neɗɗo suusa yennude fay talibbo sekujo wona haala fa kuccodira e sekuɓe yeesoɓe sekuɓe fa mbi'a ɓe gana jangguɓe naɓe e ley wakkatiji maɓɓe ɗi andal wona jirugal ɗum haɗiɓe tewede ɓe joppi hono ɗinɗon ɗati ɗiɓe tawda nenno kala yimɓe ne jogui wakkatiji muɓɓen sekuɓe gaɗi wakkati muɓɓen darni diina Allah paabeke enen wakkati meɗen hannden wo wakkati dental kañum e kawrital e kaldal e kawral e filade du no watta fa jande yaare yeeso sabu nden ɗon jande yaari yeeso kegan sekuɓe meɗen mamiraɓe meɗen e nden ɗon jande enen lokkiɗinɗen e muɗum so jaweɗen nenno kala neɗɗo jawruɗoma jande fo anda yawete nenno marɓe en hannden de mari adnaru ndu fuɓe wallahi e dow jande ɓe mari ndu nenno nden ɗon jande woni komin daari min cuɓi min ardini golle o yalla miɗen pewtina e ɓiɓɓe zamanu amin yalla na keɓa nana komin muyri haala ka nenno e yettinde haala ka fa hannde miɗen gertina ɓiɓɓe zamanu ɓe fuu hinnangue e funnangue tinno mboɗɗo ceertal e kala yimɓe gaddonoɓe en fitna kañum e ceerago tinno ɗen mboɗɗe ɗen hakkillaji muɓɓen de garten e hakkillaji gaddunoji en kawral e dewral e dental e jaam e ñaaguima Allahu subhanahu wa ta'ala joom jaam e joom deƴere lamɗo waddu jaam e deƴere e hoolare e ley leydi meɗen Mali e ley leyɗe piiliɗe en e ley Afrique adnaro ndu fuu e ñaaguima Allahu subhanahu wa ta'ala o jomiraɗo guiɗo annabijo wan cottitari masiboji e torraji gonɗi e meɗen hannen ɗi o lamɗo waylitanan en lobbere e jaam e dental e kawral e jooɗal kaltidal nenno e kala gelle alsilamaku e ñaaguima Allahu subhanahu wa ta'ala mawɗo leydi meɗen anditirteɗo alhaji Ibrahima Boubacar Keita e jomiraɗo guiɗo annabijo hokku o wune leydi ndi o lamɗo hokku o wune kawral leydi ndi o lamɗo hokku o wune deƴere e jaam yalla na warta e leydi ndi kanko e gouvernement makko e jama sahiɓe wondiɓe makko e jomiraɗo hawrin dimɓe e ñeeñal o lamɗo wattuɓe dow lawol lobbol o jomiraɓe hokkiɓe hakkillaji lobbi gaɗoji fa ɓe laato neɗɗo goto e dow wallude leydi meɗen ndi nenno jomiraɗo yawinirɓe sembe muɗum e dow wayɓe leydi ndi e wayɓe ɓiɓɓe leydi ndi e taweteɓe na gadda fitnaji kañum e masiboji e dow leydi ndi e ñaaguima Allahu subhanahu wa ta'ala
enen tawaɓe ɗo joni ɓe jomiraɗo guiɗa annabijo suuru en reena alsilami fof e ndiɗo leydi meɗen Mali woni kaajandi sanne dental meɗen ngal daɗirgal saabi andal kañum e handade ɓiɓɓe leydi ndi e dow ɗiɗo golleji a faami tiɗɗi sanne jomiraji waso fa neɗɗo wi'a daranoto jande kañum e andal e leydi ndi fa neɗɗo wi'a daranoto alsilama kañum e leñi meɗen gonɗi e leydi ɗi anda ɗum wona hunde newide ɗum wona hunde yafude nenna kana en fuu laatoɗen neɗɗo goto kawriten ndenten kana en fuu du nangodiren gaɗen du wo en neɗɗo goto no watta so Allah waɗa en neɗɗo goto laatɗen jungo woto ummodaɗen e no alsilamaku o mo taweɗen e muɗum hannden tampuɗo lokkiɗinɗo mbembuɗo donkuɗo andude fuu toye huccata donkuɗo andude fuu moye feetata ngaɗo honno daaba ni tawateɗo mbembuɗo ƴiwde e nokku hono ɗo gandi nenno caggal ko laatino ko tomatare nde e alsilamaku meɗen e leydi meɗen e diina meɗen ka laatino woka diina joomiraka hoolare kañum e deƴere arsuku ɓiɓɓe mayre kañum e yimɓe mayre ana warda e mayre kayre diina ka gereji ɗi fof e fadde wakkati oɗo warde en andano ko woni tiiɗugol ñaamiri en andano ko woni tiiɗugol dawol en andano ko woni tiiɗalla hakkude meɗen kala ko goto meɗen haali fu ɗon tawde ɗen kala ɗo neɗɗo meɗen jooɗi fu a tawan ana heeƴi nenne heɗum haaɗi en deƴere e keƴal e kawral hannden anden de e meɗen jaati ɗum woni nenno jomiraɗo guiɗa annabijo faabo en hokka en hakkillaji lobbi gaddunoji en kawral e dental e ñaaguima Allahu subhanahu wa ta'ala joom yurmede e hinne o nenno jomiraɗo hokku en deƴal e dental e kawral e dewral hokka en jaam e leydi men ndi e leydi alsilamako nenne eɗen timminira haala ka e yettude onon jama warɓe ɗoɓe sekuɓe modibaɓe kanankoɓe talibaɓe hafide en qur'ana joom en duɗe e kala yiɓɓe alsilamaku na yiɓɓe pulaku e baale meɗen kawritinɗe so ngari nooti ɗo nduɗo noddano lumin noddi on ngam teddengal moɗon e ɓural moɗon ngam hokkitinde on hakkillo moɗon kañum e alqadaraji ɗi Allah hokkuno on e ƴaɓɓade yalla miɗen gartina miijo moɗon e ɓamgol anniya yalla oɗon keɓa garton e ngoɗo hakkillo yalla oɗon jaa yeeso o jomiraɗo yaarumin yeeso yaara on yaara alsilamaku o fuu nenno Allah yoɓu on jobdi ndi kañum tan wawi andude no foti hewde e haɗude e banggal teddugal e ɓural aduna e ala hara fuu nenno fanna ni oɗon keddi oɗon nduumi o jomiraɗo huncitin torra kañum e tiiɗalla fuu e dow moɗon cakkitte kalima amin ko kañum wa alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ya Muhammadu ya Rasulullah Ala kira Muhammadu Rasulullah
bara nunu bela jele kunjara ni duwa dongi ani qasida kala no kira mankutu dongi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam antu min soro ka yira awla kamni palais de sport la hamdalay asikono jamiyatul umma al-islamiyya lis-salamati wal-islah wat-ta'awun fi mawludu hukum kono odetuni bandirabe halla ko be fulfulle ko dum won ko alla newnan no en e mawlud dum woni jam'iyya umma islamiyya lis-salam wal-islah ko jo'inno hamdallah do palais de sport do ya alla hullu en mo wuri ko hala ko ya alla hullu en naforade dum yo alla jaabo ko du'a ko yo alla hullu en mo wuri kadi on jarama wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fuzani sanuni wariye dunga ngore dunga ka fuzani sanuni wariye kemine je share boyo disenze kemine je haidara yo jama be ko ngata